yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala salminama salminago needi e salminago teddugal on paami en jalti Dakar Jenga Yeyno gonnen ɗo koye Kadior nokku gandiraɗo gandal gila hanki tawi wona hande nokku fina tawa ɓe goppani aadaji mumen hanki ene jagge dini mumen l'islam fulɓe saliɓe yaware huɗotoɓe gacce heɓotoɓe belka ɓe andata ko funti gabbiɗen ga ko miñi men to banggue duuɓi khalifa men to banggue gandal ceerno Seyf Dia mo ƴewgal beetegal feetu guite ma nda jiya feetu guite ma nda jiya ko kañum gabbiɗen ga hande ko adi foof ceerno Seyf Dia calmina bandiraɓe kalana min holto gonnoɗa e ɗiɗo dumunnaji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en calmani aduna en calmani kala ɗo pullo woni kala biyowo mbimi mbimami salminama ñaganama Allah moƴƴore e kala keɗoteɗo en Pindi TV naɓe on calminama on jurama on bismama Seydi Diop minen kam ngol min jalti fof wodat ko yaltine amen so min pari tan min moggoto e rukkuji amen e min goni e golle amen nde wondo ñande fof mbiɗa haala so tawi neɗɗo a ƴetti hunde mbaɗɗa ɗum meccal ma sa heno wawa wadde garanti hay hunde moƴƴi ko lema gueɗe ma jooɗoɗa wadde ko ɗum min liggoto e kala ko ɗum namni tan ko hen min goni kala saaha e nafodirde e wallodirde e kala mo ganduɗa Allah waddi amen e makko inchallahu taala. A jaama ceerno Cherif Dia caggal nde jiiɗen ko yiya ko jiiɗen ɗeɗo ɓowde ɗi cabbuli sappo e ɗiɗi fayi dow jiiɗen ɗeɗo baaɗe e ɗiɗo saa kondolli jahoji ne garta ko ngol ɗo woni laawol ma tataɓol laawol men tataɓol e Pindi TV taw ko ɗo e nder nde ɗo ladde ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho 2021 en gari ɗo caggal muɗum garɗa ɗo e Ba Modi hande en garti ɗo ceerno Seyf ko addi foof bandiraɓe yinoɓe mo ɗo guila laano 2021 gartiɗa ɗo e Ba Modi koɓen kadi dutti ko heewi wiide yo Cherif waɗan min yewtere o waɗa ɗo wanno ɗo sabu ɗon ne jigui min ne mali min nde waɗani min ɗo nde ko ɓuuri hewde ko winomin min jii ko addi foof hande kalten ko fata e kayitaji ko ɓen ɓuuri namnade e yinoɓe hen hunde e caɗele ɗe daño ene jetta Allah ne jettuma hen e ceerno Seyf ko mbawɗa haalanden hande e caɗele kayitaji godaɗi ha tengti hande o e nder dowlaji denduɗi Amérique ɗo laamu wayli Donald Trump arta lawol gongol woni fayre ɗanniyankoɓe ha tengte natirɓe Nicaragua. Alhamdulillah Seydi Diop e ɗo ko nokku mo ganduɗa dendagal leɗɗe ɗeɗe liggotomi hande miɗo wawi wi ko ɓuuri ko hen hewde ko oɗo nokku guittatmi leɗɗam wadde ko tagi ko hande yimɓe ene kolle o nokku ko andindeɓe leɗɗe ɗeɗe yimɓe neldataɓe e ko ɗiga nokkuji ɗum gollate ha feewa fuɗɗo fewnede e ko nokku kadi mo ganduɗa on jii saare holndorde nde saare horndolde sa yii ɗum ñande foof a yiyat ñuuƴi ɗi heeɗi naata ɗi heeɗi jalta min noon ko ɗo liggotomi kayitaji ɗi sa yii hande kala mo jokkodirmi banggal kayitaji tan Allah waɗa ɗon kawragal ko liggey o rewi lawol e kadi ko saare holndorde ko ɗon liggey o waɗate e alhamdulillah en jetti Allah ɓe ganduɗa noon en ballodiri e mabɓe e kadi noon ɓe tegi golle ɗe e lawol minenne kadi min tegi gollal e lawol e nde wondo kala ko fawa e lawol yetto lawol e kala ko fawake lawol ɗum wawata yettade lawol eɗen calmina ɗanniyankoɓe foof e kala ɗo ɓe mbawi wonde guila Afrique ha continent ji ɗi foof alhamdulillah ceerno Cherif ene anda toon e banggal Amérique a haali ɗo joni woɗɓe ganduɗa de lawol ngol udditi e koye juuɗe amen Allah rewni ɓe yaadu mabɓe nde ɓe goni e lawol ha Allah yettinoyi ɓe jaam e ko juuɗe amen ɓe ndewi e banggal duwaw e banggal haqqille nde wondo wona duwaw tan yimɓe cekkitta e yimɓe neɗɗo aɗa wowodira e mum o hoolama o tottuma hoore mum
joni kala ko jomum ena naata tan ma namnoma ceerno Chérif holko woni yiyandema e ɗum ɗo laamu hesru ndu noon mi noddama toon ko heewi ɗeɗo balɗe wondene ɓe paayi wonɓe ganduɗa ɓe paayi wonɓe ganduɗa ɓe puɗɗima hay golle kono ɓe koolaki est ce que ɓe gartirtake eyyi ɓen ɗon inchallahu taala ɓe dañanama solution mawɗo kala ko wawi kewde somi rewde mabɓe ɗo ɗo potmi rewdo e mabɓe maɓe keddo e leydi ndi so tawi arsigue mabɓe nani toon haɗani neɗɗo kadi ena wona e leydi taw arsigue mum a faami arsigue mum ala ɗon eyyi ɗum feññilta ɗum ko fertu jeeya o ko kambo hollatma won timgal ngal eyyi ko ɗo ɗo gonirɗa ko funnague gabborta walla hirnague walla rew walla worgo eyyi ɗum noon ko ma fertu jeeya holla en ɗum so tawi tan arsigue ma nani e ndin leydi ama waɗane alhaali mo ganduɗa a heddoto ɗon a faami arsigue ma o mo ganduɗa Allah hokkima mbo inchallahu taala keɓa hen ene yawiri ene newori inchallahu taala ɓen ɗon ɓe dañanama feere nde wonɗo gandal fenata neɗɗo fenata Seydi Diop ñande fo mi haalanma ɗum neɗɗo fenata kono gandal guila de ɗum jippina ha hande ɗum meeɗa fende wadde ɓen ɗon wotoɓe paayi kadi yo Allah waɗanɓe tawfiq wotoɓe kulko wona Allah eyyi ko Allah tan jari hul wotoɓe kulko wona Allah wotoɓe koola ko wona Allah inchallahu taala gande ɗe nani ɗo fina tawa men nani ɗo inchallahu taala haade am yettoyade toon wonko joguiɗa e jungo ma he jungo nano ɗum ɗo ko ɓooya cikkumi ko kewɗa liggoyade ɗum ɗo sabu mboɗo heewi taw ɗum e juuɗe ma walla e nder galle ma yo Seydi Diop ɗum ko ɓoyre dorande jibini e nde hecciɗi nde mawnani nde rewi ɗon nde yoori eyyi ɗum mbiɗa hen liggo neɗɗo mo ganduɗa o horima wondude e joom suudu mum o wawa ɗum joɗɗin o wawa ɗum haal ko wi a yaɓi ɗemgal am koye nooba panomi ɓe namna ɗum pano bisimilla yawtu eyyi mami yetta hen woni o mo ganduɗa haɗa andi nooɓo yimɓe ɓe jawlodirat ɗum nooɓo ene heewi façon-ngaji ɓe cikkata tan ko ɗum dewgal neɗɗo no nooɓo hay sehil mum eyyi neɗɗo no nooɓo sehil mum neɗɗo no nooɓo joom galle mum neɗɗo no nooɓo patron mum neɗɗo no nooɓaji koko heewi e siko jinmami ko haalan e guel ɓinguel ɓoyre ko debbo mo ganduɗa ko caliɗo jooɗade e suudu mum e gorko mo ganduɗa o jaɓani jooɗade e galle mum hande Seydi Diop miɗen nodde worɓe ɓe ganduɗa ko ñamde addataɓe e galle soɓe ñaami soɓe paari ɓe jeehi hande ɓen ɗon rewɓe ɓe mbawa hebde belamma belamma kadi wona tan e dow mbaldi tan yimɓe yoɓe gaccuɗen kecce belamma wona e mbaldi tan neɗɗo aɗa foti joddade e famille ma oɗon jewta ɓesgu ma jooɗo ɗum ko on ɗon belamma ɓuuri mawnude hay belamma mbaldi wadde banggal nooɓo ngo hande wona hakkude neɗɗo e joom suudu mum walla neɗɗo e ƴamƴama muɗum walla neɗɗo e patron muɗum nooɓaji koko heewi façon-ngaji neɗɗo hay surgo o ene wawi nobde woni patron mum o mo ganduɗa jawdi ndi nde Allah tottat ɗum koye jungo makko rewata wadde ɗum ɗon foof koko takki koko taari nooɓo noon ɗum wona ko fijirte ɗum waɗi hay somiɗe hen naata alay sago mi adda fertu jeeya min ñande fof ko fertu jeeya hollata kam lawol simi rewa hen mi wawa yettade ɗo ɗo gabbin Seydi Diop a fertu jeeya jinnomi artude mi yeeɓima e téléji kewɗi ɗi gona Pindi TV e site uji kewɗi e Facebook e ko nandi hen elle julfuɓe ɓuuri wowde andude e haalde fertu sa daari kadi jiiya beele ngal timgal ko kuus walla ko lekki walla ko ramli walla ko holɗum eyyi alhamdulillah Seydi Diop kongal ndiyam ko tawi kongal yaawi hande haɗa wawi ƴettu 50 yimɓe laaranaɓe e nder heure goto haɗa wawi rendinde 50 yimɓe nde wonɗo ƴewanteɓe heɓe keewi Seydi Diop gandal no woodi arab noon ɓe mbiyata al insana aduwun ma jahilahu neɗɗo kala ko majji hunde tan o wonat gaño muɗum neɗɗo noon so wi omo andi ko kala woto salane wonko andi kono wonko majjiri ɗum hande fertu jeeya ko ƴewgal ngal ganduɗa aɗa wawi ƴewde ngal e nder mintaji 10
joni kalana on wiyete kalana jomum e te ko walla ko manki minitaji sappo ni e eno kaldiranɗa jomum kadi ɗum ala ko diwoto hen wondo neɗɗo ene wima ya ƴewan ɗum fertu jeeya jomum hula wondo fof ɗum yaltinta heddoto ko noon julɗo kala ko ganduɗa ene hulɓina ɗum o fota haalanede ɗum eyyi alquran ene añi neɗɗo no hulɓina neɗɗo wadde inchallahu taala fertu jeeya o ko kañum woni ampoule mo ganduɗa ene yoɓnono en laawol ngol wiyete ngol dewategol e kadi banggal golle ɗe hande Seydou Diop miɗo woyi kala ko tongodirmi tan e neɗɗo jiɗanmi ko yo neɗɗo heɗomi wona min heɗoto ɗum golle ma ndewne laawol rewa laawol golle so ndewani laawol ɗum wawa rewde laawol neɗɗo funtata hoore mum gandal fenata ñande fo neɗɗo haalat ɗum inchallahu taala a jaama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɓe ganduɗa ko joni goni e yebde en jalti Dakar no wiyete Jenga Yeyno eɗen ɗo e nder diwan Kadior nokku gandal nokku kisal nokku pulagu nokku ganni ɗo fulɓe caali yaware ina kuuto gande mumen eɗen gonde ceerno Chérif Dia Chérif garten ɗo ɗo diwan andira ko fate kisal e ndenka saabu ko fulɓe hewnoɓe ko mbaddata e leƴƴi goɗɗi ɗi gona fulɓe hakkude joom guese en hakkude aynaɓe hakkude kono mawɓe Allah wurnonoɗoɓe e mawɓe heddiɓe ko gandal mabɓe ɓe jooɗino ɗo holno gurɗon ɗo e oɗo sadio onon sukaɓeɓe alhamdulillah Seydou Diop ay kiiɗo ɓokki ki ɓariɗen hande ko ɗo min gollata gollal ndenka eyyi nde wondo neɗɗo wona kala saaha tan aɗa doga e seerenɓe sa yi neɗɗo no doga e seerenɓe kala saaha mataw ko yiiloto ko o wasi hebde ɗum wonko fewani hen hande haaju hande so ittima e nokku nawma e nokku haaju o ko yombo safro para e on haaju eyyi hunde wona kala saaha tan aɗa waɗa ɗum répété wona ɗum wona golle moƴƴe hina yiɗa noon hande kala duuɓi ɗiɗi walla kala hitande kesɗetina ɗo ndewnoɗa ɗum ko hesɗetinde ko an welete e banggal ndenka min koye ɓokki liggotomin ndenka saabi ɓokki hande sa ɗum yii ɓokki hande punjiya ɓoggel koko famɗi Seydou Diop wadde wona ɓoggel ngel liggoto nden ko ala ko ɓokki saabi ɓokki ɗum hayso oto yani ɗo ko oto o bonata ala ko wawi yande ɗo hande so wona heɗum usta ɓokki ki ko ɗum koko yani ko hen ko ɗum wayata ɗum bonata wadde koye ɓokki ɗum darata ɗum ko gandanɗane a daroto kala ɗo mbawɗa darade neɗɗo wawa ñippiddema ɗon neɗɗo wawa yakkudema ɗon neɗɗo wawa libdema neɗɗo wawa yinnudema hayso neɗɗo waɗima ko boni e ko tagi ko nden ko kaka mbaɗanmi ko boni so neɗɗo waɗima ɗum artatema hayso on jiidi yumma e baaba so neɗɗo liggimama ɗum artate muɗum wadde so neɗɗo yaawi andu tan yo yaw tan o ɗumino ɗum taki nden ka sa pari hen tan a andat añɓe ma ko yaawi a andat añɓe ma sabi ma won ko heeɓiɓe woɗɓe ganduɗa koɓe joomen ɓerɗe labɗe ɓe gona sokoteɓe so ɗum kewi tan eɓe mbawma noddude ceerno jiɗmi ko ya hoybin alhaali o walla mbaɗana kam ustanam kaari yo hono wiyete yo jaam heɓ ɗum sabi ko ɗum ƴiiƴamam jafra so ɗum wadde heewi addude ɗum ko wiye kala memɗoma tan memo joni noon sifa memade nde jiiya neɗɗo no way noon omo gomsi walla ɓandu no ɓuuti walla koyɗe no muusi ganda ko ɗum jaaha e ceerno mbiya o ko enɗomam walla ko seelam ustanam alhaali o eyyo aɗa andi ene uste ene ɓeyde aɗa andi hande neɗɗo so immima tan ko boni tan on wiyete tan faadema sa wela mbasa yoftindira makko kono ren hoorema ren hoorema noon hande ala ko ɓuuri hen mawnu liggey o mo ganduɗa koye ɓukki waɗete
te hande kiiɗo ɓokki sa haalanama duuɓi ɗiɗi ki woni ɗo sa laari ɗe cate gonɗe hen koɗe capanɗe jeeɗiɗi ko ɗum ɓogge ɗe ganduɗa wonko waɗa heɗe wonno ɗe goniri ko ɓuuri heew ndungo e ceeɗu koɗe biltuɗe wadde ko ɓogge ɗe ganduɗa koɗe guurɗe hande leɗɗe ɗe no ɗe guurirta ni yimɓe ɓe ko noon guuriri wadde kala ko lekki kiki ganduɗa alhaaliji ma nani hen mbaɗe tan nokki ɓuuri weltirde alhaaliji ma ko ɗum ko noon wayata Seydi Diop inchallahu taala a jaama en calmini fedde nde ganduɗa ne wiye fedde wo jinneji a ganda eɓe keewi haalde ɓokki mi atta e kan haala Cherif ɓokki a haali joni ko nafata ɓe mbima ɓokki waaɓi jammi koko naftorte ɓokki mbarki neɗɗo jaafuɗon mi conndi moon ko waɗirte wadde ɓokki wonko woni mum ko heewi ko yimɓe heewɓe ganda eyyi ɓokki ko ɗum ko wuro jinneji jinne hoɗata ko wona ɓokki eyyi rawhanuji ene jofta hen kono kewani walde hen hande somi ganili on wiyete rawhanuji ɗi jenggi ma ɗi garto e am saabi ko ɗum wuro jinneji jinne noon bismata ko rawhan ɓe guurda comme jamma no woruno wadde ɗum ko ɗum wuro on wiyete wuro jinneji kadi ko fréquentation khuddamuji kama rawhanuji hande kala ko haɗa ga nela hakkude tan ko temps e temps woɗɗi ganduɗa ɗi tawadirta gaay wadde ɓokki ko ɗum ko wuro ngo ganduɗa kongo hoɗago ɗum taki wona kala heure arata henki kadi saɗa ara heki sa yi ko min idi on ɗo wonko ganduɗa ko min faddani ɗum ha parmi si mbawon hen nadde saabi kala ko arate tan ene hoɗa ma ɗaɓɓa yamirore e ɗaɓɓude yamirore nde noon ko sakkidde hadema hen nadde eyyi ɗum waɗi dendagal hande kala gollal ngal ganduɗa hande jiɗɗo ñiɓede e laamu hande ɓeɓe ñippumi guila Mauritanie machallah mi yiiɗa haalde inɗe mabɓe ko ɗo gaddata lotgal ngal ko ɗo ɓe toroto ɓe lootoɗo te ko hakkude pecce jamma gonata ɗum ɗon jomum no wima komi kulɗo ala wiqayatullahi ahnat neɗɗo woto hoolo ko wona Allah eyyi ko Allah lorata eyyi wadde somi yamarima tan hunde woto jogo hen kulol so tawna ene hulɓani wonde min natata hen eyyi kala ko ganduɗa ene hulɓina julɗo mi haalanima joni min gona woɗɗoyoɓe hen min gona natoɓe hen Seydi Diop e kono ceerno Cherif min mboɗono ɓaggue ɓokki he mi yiyano ɓaggaki wadde min kam ka eltan ɗum ala caɗele hay goto e son gayɗo jammaji ɗi oɗon dufa ƴiƴam oɗon mbaɗa sadakuji moɗon mo wona onon aɗa ɗum ɗo weɓata susnaki eyyi haɗa andi wa ida sahara l ilahu unasan li saidin fa innahum sodawu hande so Allah eltinima tan hunde tan ko woni ko yeeso muɗum mbawa ɗum naftorade wonko adato hen hande mi wiima meccal ngal hande ko ɗum min mbaɗi ɗum min tawi ɗum min mbaɗi min mbaɗani ko wona ɗum min ganda ko wona ɗum kala ko ganduɗa koko hen lorata amin gandi kala ko ganduɗa malal nani hen amin ɗum gandi wadde wonno natirte wonno yaltirte hande ko min hande kala mbawmi gawi wonde min adato ɗum ɗo min wattinto ɗum ɗo wadde wonno hono wiyete wonno yaari kadi gandal fenata Seydi Diop gandal fenata yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV yewta noon koye woɗɗude no feewi gonɗen ɗo koye musidɗo men Cherif ceerno Cherif Dia mo ganduɗa ko ngol wattata lawol tataɓol kala ko waɗi watti noon te ko tataɓol ɗo e ladde nde de kono wona to e Pindi TV omo heewi toon laaɓi koya toon en jettimo janimamamo ceerno Cherif no mawɓe mon ɓe jangguirno e mawɓe mumen ni onon jaɓɗon janggude e mawɓe ɓe beele hande ɗo e Kajoor sukaɓe ne jaɓa janggude no poti jangguirde ni henna eyyi alhamdulillah Seydi Diop hande kala jiɗɗo moƴƴere ko ga garata e kala jiɗɗo moƴƴere minen noon ñande fof min mbiya min mi yiiɗa neɗɗo mo feera yaade e ceerno Arayam mi yiiɗa ɗum jinmi ko jaaɗo ha kosɗe mum peñi jaaɗo ha haaɓi min ko on cohlomi saabi mammi taaj mi hollitma
ko mi hollitma ko ɗo potata mi hollitma ɗo a yaltata ɗo so wona gueɗe ma peew e kala ko ganduɗa hoorema neɗɗo yo yah ɗo kala yo yah Casamance yo yah Kolda yo yah kala to wawi yaade min ko on jiɗmi mi yiɗa neɗɗo biyaɗo kam ceerno mi meeɗa yaade ceerno puɗɗiɓe eyyi mi yiɗa on neɗɗo jinmi ko jaaɗo ha horti ha fipti ha natti jogade beeli ceerno no woodi saabi hande Seydi Diop woni ko mbiyanmi ko ayi kala ko rewnaka lawol ɗo wawata rewnede lawol ɗo wawata yettade lawol wadde hande ɗo yimɓe ɓeni gurni on wiyete gandal ngal ɓe jaɓata mukko gandal ngal maaya saabi gandal hande so iwi ɗo tan ɗum ko ɗum musiba narullah si en jii denela sallallahu alayhi wa sallam nde yalti aduna woɗɓe ganduɗa koɓe on wiyete koɓe wartinoɓe ɓe maayi ha heddi yimɓe jeeɗiɗo tan ndenno alquran nden seydina aboubacry seydina omar ari e muɗum o wi ɗum ayi ɓeɗo si en mbaɗani feere tan ndendinɗen o kamil wondo ɓeɗo soɓe maayi wondo hondo wiyete ma alquran o maayi wadde kala saaha woɗɓe ganduɗa ɓe battinorta meslal ngal majja e juuɗe maɓɓe e ɓen ɗon ɓe keewi ko tan hono wiyete jaggude meslal ngal e kala ko ganduɗa hoorema tan haɗa andi gandal ngal wona enen tan poti hen naftorade ɓiɓɓe men ɗo ha aduna o gasa gandal ngal fot heddade e ngal naftore ha aduna gasa alhamdulillah ko ɗum taki ngal ummade Seydi Diop alhamdulillahi rabbil alamin namdal men cekkital saaha o woɗɗoyi mi yi nde guiɗiɗa min ɗo ha min faya men aɗa jogui koyte ko ñaka ɓewe hewɓe goltoɓe no mbiya gollorto ñaka ɓewe ko sifaji to banggue awoɓe mbiya to banggue dañji liɗɗi aynaɓe mbiya ɓe mbiya ko ñimnude ɓe mbiya an to banggue ñaka ɓewe ngal namdal cekkitotomi musidɗo goto wi kala ko ligganoɗa ɗum ko ñaka ɓewe mbaɗɗa te yii ko ñaka ɓewe liggorte eyyi inchallah ñakkoɓere Seydi Diop min miɗa kontori ɓe wiyat ɓe banggal nooɓo ɓe piɓat ɗum ala piɓol min hande ko piɓatmi ko gorago eyyi ko gorago hono wiyete yimɓe joni koɓe yarɓe leɗɗe ha ɓe maayi e to yoɓe ndento leɗɗe ɗe Seydi Diop e kala mbo renaki ɗe leɗɗe wallahi l azim a dañata batte piɓol wod piɓi ɗi ganduɗa ko pour tan gorago si haɗa rende ko nden kaɓɓotoɗa ngol sa paari guitta pawa guitta kaɓɓita nden haade majjude walla haade sortede eyyi guitta mofta kono yoɓe ndento ɗe leɗɗe ɗe moƴƴani leɗɗal ngal ganduɗa sangal yari joni Zakari ma mbo immo mba ana mbabba yimɓe gona bamɗi sa yi alquran wi walaqad karramna bani adama Allah koko sertini neɗɗo e kullel e bahimaji ɗum jiida wadde banggal ñakkuɓere ko nooɓa liggotomi hen ñakkuɓere sa memi ɗum so tawi wona a jooɗi tan mbawɗa ittude ɗe tuppi keddiɗe e juuɗe ma a wawa hen sertu no ɗum jaggirta ni ko noon yimɓe jaggadirta te so eeli nangude wonta accu min mi wondani ko ganduɗa ena waɗe itte ena waɗe iwa ɗum ko fenade ɗum wona gandal woni waɗama dumunna tan gasi kala ko ganduɗa ɗum duumaki ɗum wona gandal Seydi Diop gandal fenata wadde banggal hono wiyete banggal piɓol hande neɗɗo wima aɗani Espagne o wona ɗo wima mi fiɓanima yah naggam ala piɓol a huccitata hen guitta totta jomum piɓol hande minen hono wiyete hande piɓol ko muusa wonata walla gorago e koyngal ma no muusa jungo ma no muusa dane ma no muusa piɓana neɗɗo o wekko ɗum ɓuuɓa walla hande banggal gorago ngu noon ko ɗum ko piɓol wonata saɗa renda e joom suudu ma kaɓɓaɗa ɗum sa paari guitta mofta so tawi wona a yondin ɗum iwata
ɗum noon ɗum wona ko ngannduɗaa a yarata ɗum jooni banngal ñakkuɓere nde namdiɗaa jooni jolfuɓe ne ginniri ɗum ñappantan ɓe mbiyata ɗum so jaggii tan ɗum ɗaccata wadde ɗum koye nooɓa yimɓe yiɓɓe jaggandirde yiɓɓe wonandirde ɓe gonda haa cayi haa abada ko ɗum yimɓe liggoto heen Seydi Diop. a jaama ceerno Sirou Dia musidɗo o wi kojomaji ɗi gasi kono alaa e sago konngol ma faade ɓe ngannduɗaa ko kañen cuɓi goppi yimɓe heewɓe goppi ɓe jiidi tawa jiyanima nananima sabu hoolare na guitta jawɗele mum no nelduma ene jogui ma jikki holko ngol panta e mabɓe eyyi Seydi Diop hande miɗamo wawi haalande ko seeɓi ko hande ɓe jokkodiranmi mi yiyani ɓe ko Allah tan waddi kam e mabɓe duuɓi hande amin aadodiri mami hen suptu inɗe ɓe ganduɗa koɓe moƴƴuɓe ɓe ganduɗa teddungal woni hande hakkudam e mabɓe mbiɗa salmina sohna Maymouna Ba omboni France mbiɗa salmina suko labɗo tos Seydi Moussa Diallo omboni to Amérique Abdoul Kebe en mbiɗa ɓe salmina Washington naɓe Seydi Harouna Ka en e ɓeni Washington ɓeni hono wiyete ɓe hen ɓeni Columbus Ohio ɓe calminama France naɓe ɓe calminama kadi Espagne naɓe Italie naɓe Belgique Seydi Abou Diop tokoroma nani toon omo anduma ni machallah wadde en calmini ɓen ɗon foof ɓe ganduɗa ko moƴƴere woni hakkude amen e mabɓe kadi ko teddungal woni hen hakkude ma e mabɓe neɗɗo yekkita hen oto o tottuma ɗum neɗɗo yekkita hen banggal téléphone en galleji en ko kala ɗum wonko addata ɗum arab noon Seydi Diop ɓe mbiyata ida solohatil bidaya solohan nihaya ayi fuɗɗode so yooɗi e tan wattanda yooɗo hande funtoɓe ɓe ene keewi ko battintomi ko haalde ñande fof mbeɗa haala ɗum woni waaji o wi ko isastabakati dumoyi ala hududin tabayyana man baka wa mimman tabaka fof en so gulladi so hene deƴƴe andate gullannoɗo e gullakintonoɗo e kala ko ganduɗa hoorema ko nafoore taki en ummade so wonano nafoore nde tampere nde tawata hen nde wonno jamanu omo tolniɗen hande sa yaltani kalɗa yimɓe mbawata andudema yimɓe joni ko teki ko yimɓe ene jalta ene kaala funtoɓe keewi e so funtoɓe kewano so tawna hande ɓe waɗat ɓe hono wiyete gonga e ɓeni jahane wonda wonani wayata wadde en jetti Allah ko nafodiral taki en haalde kala ko ganduɗa neɗɗo wawa ɗum anda ɗum ñande fof mi wiyata miɗo wawi fof eyyi ñande fof neɗɗo addani kam hunde mi wiya ɗum mi anda mi wawa neɗɗo jojo wima komi jiɗɗo ya hono wiyata ya addanam jawdi joni so tawi hoodere ma jawdi timani ɗum ndin ɗon jawdi wawa tellade so tawi hoodere ma noon jawdi ene tiimi ɗum ndin ɗon jawdi ene wawi jippinede kono jogui ko lawol ngol ɗon lawol ɗin ɗon serɗiyeji hande jomum hokkateɗi so jaaɓi bisimilla so jaɓani bisimilla Tini TV naɓe on jettama on manama on mantama en calmini Dombaye Daouda Dia Seydi Harouna Dia en ɓokki Diawe naɓe foof ɓe calminama Hoore Fonde naɓe en calmini musidɓe men Cheikh Baye Sow en Seydi Abou Diop min beltima e moɗon e kala ko ganduɗa ko nafoore woni hen yo en naftoro enen foof dendagal julɓe e kala ko ganduɗa hen ɗum wona hen nafoore yo Allah muslu en hen inchallahu taala eɗen en ɗo e Kajoor hande wuuro teddugo wuuro ngo ko ganduɗa leɗɗe ɗe ɗe gollaten ko ganguitteten ɗum Seydi Diop yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on paami kala ko wona gonga firtoto so jikke sooyi jamfa waɗi kutoye waɗat yo Allah dandu en hen en keɗima ko ceerno Sirou Dia haali ko en beltima feewi en beltanima bandiraɓe yeeɓiyankoɓe to banggue caméra to ko Djiby Dieng won toon chauffeur men ñalawma hannde o ko Abou Niang Abou Samba Diop yeeso Ayaw ngo ko ɗo ka tan ha lawol gongol so jeeɗo ñaawi